ko min numa. Mais Fatim, depuis quand? Non, Fatim. Écoute-moi. Ɗa anndi na enen kafi ɗo. Ɗa anndi na enen kafi ɗo. Jokkondu an. Ça dérange, min e fiancé am miɗen nder ga, pardon. Fatim, depuis quand? Depuis quand? Non, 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 c'est impossible ça, c'est impossible. Moi, je peux pas comprendre ça, s'il te plaît. A waawata lan yeetaade. Accu, fi Allah. Ɗa waawi yaltude nder ga, ka waawata yaltude. S'il te plaît, kono mi waɗu ma. Kono waɗɗa lan. Eh, kitan. Ka mema. Essaye de me comprendre. Min ma ta mema. S'il te plaît, bébé, s'il te plaît. Eh, min sa memi, je vois que tu as joni. Min ma ta mema. Kala sika ko sama kala mi on maana. Sabi. A sika ko fijinaaru wonu no. An a waawi mi nawna ɗo mi waalo ta ko goɗɗo arta ƴetta lan naɓa hôpital. Ay nay ko keleyagal woni hakkunde men na dewgal alduɗen. Yaltanan nder ga fi Allah. Mais est-ce que toi tu m'as informé d'abord? Doucement, doucement. Non, min ma yaltu. Doucement. Yaltu, yaltu. Eh, Fatim. Eh, Fatim. Mi sikkaano a waɗayno ɗum ɗo. Si ɗa nawni min mi annda. Devrait m'appeler, m'informer quand même. C'est qui? Kombo. Ko min nene. Hono way Karim, ça va? Ça va. Tu vas bien? Ça va un peu. Tere Allah ɗaani ne? Wala wali. Fatima raali ga hannde. Non, non, ɗa anndi mi rew toon parce que ko ɗo ɓatti langula quoi. S'il te plaît, acca mi looto tout ça là, je vais rentrer. Lootoɗa? Oui, oui. S'il te plaît, si Allah, miɗo ngula moƴƴa no yaasi on no wuli haa. Joni ɗa wani ndaarde so tawi ɗo welima. Chéri, awa hannde a waalike law ye? Ye ka, min yo mi waalo ɗo seeɗa mi fowto la miijaade fii ma hakkunde en. Ala anndi mi waawata wonde mi miijaaki fii ma. Mi miijii ɗo fii ma, nder ko mi miijotoo kon fii ma. Ɗon kon kon naɓi mi few. Ok. Mi arno tun yi'ugol ma, mi lan iwde golle, mi yewtoyaali taw ka suudu. Min ni mi ar mi yesi mi yami. Anndi la, anndi ko ɗum mbiɗa anndi ɗa feeti fii yam. Ok. Jooni ma mi ɗowte ka. Ok. Karim. Yo Diallo. Naam. Biiniji mayonnaise on, carton on. Ko mi adduno kon hay. Ko marsuno ko ino ɗo lan kon marsu. Way. Yo walini ka comptoir. Way mbuɗɗin no ɓaawo ga. Jelu woni toon? Ko 10 millions. 10 millions no toon? Oui, oui. Maaro on no? Way ko marsi kon kadi fof no ka comptoir ɗon, no nokku ngoto. Awa, joni lan faala yode Madina. Ah, naam. Mi vérifié toon. Awa, problème ala. Awa, si Fatima ari ɗo. Naam. Ko hollitaymo ko yiwo na. Awa, problème ala. No hollitaymo, y a pas de problème. Awa. Mbuɗɗi no waali ɗo nani. Ana ala. Karim ala ga. Karim. Karim. Woto no faala yiɗo ɗo. Ça va? Merci beaucoup. Non, mi alaa jooɗaade, mi yaha e woni. Ah, tun yiɗi golle ma. Ah, lan fokkitini Madina. Kono mi hawjini seeɗa. No mari golle ko ay mayonnaise ala, mayonnaise on ɗuɗi kañum e ɗuma sukkar men ɗuma. Ko maaro miɗo yaadi soodoygol. Ok, kono o yaɗaani noon seeɗa. Abi mi haalnama ko waɗɗa lan kon an kingo wela Allah. Ah, mi haalane ko waɗɗa kon c'est ma. Oɗon tumbur ma welde moodi Karim. Ɗa waawi lan innude min, ɗa waawi lan comparude on, mo annduɗaa on tigi. Ɗa reeni mo fota e suudu. Ɗum ɗum marɗa ko waɗa ko enen ɗiɗo mari yodi. Ndaran foto ki Yalla. Ndaran an moƴƴan tigi ɗa anndi ko min faalaɗa. Bisous semblant, s'il te plaît. Acci tuugol semblant, fi Yalla. Habbo mi haalana ma ɗo ko ɗum ko anndaa. A yaha, yaha, haa hatta tawta ko ɓeeni. On no mari fiyonde mo yiɗi mo woni e maayande. An a anndaa ɗo, lanndo haa moƴƴa ɓe anndinde fii wuuri sani. Ko on anndi fii makko. Jooni noon, ɓay e hoolaaki ko mi haalnay wa ko. Yaw, tullanoɗaa, min na Fatima on ɓoynete wuuri sani. Un point, mi tiri. Jara. Non, non, non. Yaw, lannoɗaa mo. Min na Fatima ko ɓoynete wuuri sani. Ndaara ko ɗenƴe ko, ko on woni e maaya. Tawi ɗa maayande Fatima min. Min porte. Annda ɓen grande dame ko haaju. Ɗum yewta kadi manda. Jooni yaw ndaara, mi accima ɗon kadi mi yehi. Au revoir. Oui, chérie. Oui, chérie Coco. Non, ça va. Accu mi lanndo. Nani ko ladde lanndo, ka ko lanndagol ma piyu nguutu. Ko ɗum waɗi? Ko piyu nguutu petto mami lanndaade. Oh, miɗo heɗi ma. Ko mboni wuri Salim? Mi lanndii ma ko mboni wuri Salim. Wolnan ko mboni wuri Salim. Ha? A wolanta lan ko mboni wuri Salim? Non, ça va. E no arga, arga mi wonta. Non, non, fi Allah Karim. Non, non. No abbo lan. Non, ko hombo woni Salim? Abbo mi sifanto ma joɗɗa. A wolanan joni ko hombo woni Salim lan hawti kon ɗo mi Mi andi mi arno joɗɗa. Joni no wolanan a wala kala wolande ɗo wolna ko. Mi wawma fi pardon. Awa dis-moi ko hombo woni Salim. A wonnay la ka wala. Mi arno joɗɗa fi Allah. Karim. Ça va.